أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. بندرابي بدنتال أران دنجولما نون بندرابي من بندم أران دين مالا nonne dendangal bandirabe do yewterende ene yetto. Min calmini moni kala e mon, min jurima dum, min njafnima dum. Eden ngara e windande men nyalawma hande so Allahu lamdo jabi ko fari e mayde, ko e mayde janganno den no lohrugol ngol siforto, kono non ko forbe lohrudirde janganno den. En jangi no wawbe lotondirde ha jettiden kordo kalfaado ene sella lora khalifa mum, khalifa ene sella lora kordo mum. So podondiral wadani, so podondiral wadi non khalifa kordo o burnetake e dow ha joni rimbe heddibe koreji forbe wawde lodde gorko on maydo. So tawi non ko on fodondira ene sella on lora kañum woni waliyu makko. So tawi ɓeeɗo fof ngala jom suudu makko ala ɗon, jom galle makko ala ɗon, wona to batte kalifandi, hol keɗɗo e lodde ɓeeɗo ko ɓadiɓe ɓe. Neɗɗo so tawi sankima ene wondi e jom suudu mum, ko jom suudu mum heedi e lodde. So podondiral waɗi ko kanko ñawante yo lot. So tawi o wondi ko e jom galle makko, jom galle makko heedi e loddemo, tawde ɓe gona serɓe. So tawi koɓe serɓe, ɗum kamɓe lotondirtande wonde dahamme ala hakkunde mabɓe. Summa agrabu awliyaihi, refti hen ko ɓurɗo ɓadade e waliyaɓe makko kañum heedata e loddemo. So tawi jom galle ala, jom hagge lebduɗo e lodde ala ɗon, ko wayno jom galle walla jom suudu, lohrugol ngol hagge o ene egga feewa e koreji mayɗo o ɓadiɓe, ɓen keeda e lodde mayɗo o. Kamɓe ɓadiɓe ɓe jiidaɗo yumma e baaba, kañum adoto jiidaɗo baaba. Noon ɓurɗo jiideede oɗo jiida ko yumma e baaba, oɗo ko baabiraɓe jiidi, wadde jiidaɗo yumma e baaba, ko ɓen ɓuri ɓadade, ɓen keedata e lodde. No gandirɗen no jiidigal ngal ɓurata ɓadorade ni, ɓen fayu gaddi muna ala ghayrihim fi tahsili waliyihim almayyiti, e lodde neɗɗo maɓɓe mayɗo o. Fodde daraja ɓadugol goto e maɓɓe fof ko noon o heedirta e mayɗo o. Joni so tawi debbo ponnoɗo lodde jom galle mum, walla gorko ponnoɗo lodde jom galle mum, o woppi lotugol ngol, o wi kanko o wawa lodde, walla o yaafima lodde, o forceraki ma o loota. So wi o lotani, walla o ala ɗo ko birniɗo, ɗum bandiraɓe mayɗo o heddiɓe ɓe ko kamɓe keedata e lodde mayɗo o, tawde o fukkini hagge makko mo jogino o. So tawi ɓen waliyaɓe ngalani hollotowo mayɗo o, ceerno wi summa ajnabiyyun, mbiɗen summa ajnabiyyun, refti jananinke. Ay ɗo jananinke kañum adoto debbo. So tawi yaltiɗo wonno jom galle e jom suudu mum, yaltiɗo korɗo e kalifa mum, so arti hankadi koto bandiraɓe ɓadiɓe waliyaɓe, so mayɗo mayi, so gorko, ko worɓe bandi ko en ɓe garata lotamo, waliyaɓe makko woni ɓe o jiidi, ɓen gara lotamo. So tawi ɓen ngala, omo jogi rewɓe jom haram makko en, kono wona ɓen garata taw ko wor
worɓe jananinkoɓe ɓe ko ɓen gadoto arde hade rewɓe joom haram makko en, ɗo ko worɓe ɓe gadoto taw. Ɗum woni ɗo wi summa ajnabiyyun, gorko jananinki mo ganduɗa o jiidani e mum jiidigal ɓadigal ngal ko toon artata. Ɗum woni bange julɓe tan ɓe sariya ɗaɓɓi yo keede e loddemo, omo jogii rewɓe joom haram makko en, ɓe sellata dewgal wona hakkunde maɓɓe. Kono tawde ko gorko, ko worɓe jananinkoɓe ɓe gadoto arde. En paami ɗum to rewɓe to ni ko noon yarata. So tawi rewɓe joom haram makko en ngala ɗo rewɓe fotɓe wawde lordemo ngala, koreji makko ɓadiɗi, joom galle makko ala, rewɓe ɓadiɓe ɓe ko ɓen lototamo so ɓen ngala, ko rewɓe julɓe lototamo so ɓen ngala, nde worɓe joom haram makko en ngara. Ete joom haram komo sellata dewgal wona hakkunde maɓɓe, mo jiidi yumma e baaba walla yumma walla baaba e ɗin bangeji, mo sellata dewgal wona hakkunde maɓɓe, on ene sella lotamo. Ɗum woni summa ajnabiyyun, hade rewɓe ɓe arde noon, gorko jananinke, gorko maayi, worɓe jananinkoɓe ɓe ɓen keedata e loddemo. Imam Ali radiyallahu anhu omo haalana en ɗo haala nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallam, hirjinde goo e loodde maayɗo, kono noon e hirjinde wawde nangude ɗemgal mum e ko yii toon e maayɗo o nde yehi lootoyde nde. O wi nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallam wi man ghassala mayyitan wa kafanahu wa hannatahu wa hamalahu wa salla alayhi kono walam yufsi alayhi ma ra'a kharaja min khati'atihi mithla yawmi waladatuhu ummuhu. O wi on loɗɗo maayɗo, o hasni maayɗo o, o waɗani ɗum uureteeɗi, o rondi maayɗo o, maana o duusi ɗum, o juuli maayɗo o, kono o saaktaani sirru mo yii e maayɗo o nde o lootata nde, o yalta e goofi makko haa o wayano yummakko jibinirnoomo. Biyeteeɗo Abi Umamata weliya Allah wona e makko, o wi nelaaɗo o sallallahu alayhi wa sallam wi man ghassala mayyitan fa katama alayhi tahharahu llahu min dhunubihi fa in kaffanahu kasahu llahu min assundusi. O wi so tawi neɗɗo looti maayɗo, o suuɗi ko yiyani maayɗo o ko, Allah laɓɓinamo e bakkaruji makko. So hasni maayɗo o, Allah holtinamo koltal ene wiye sundus, ko comci aljannaji. So gorko jananinke ala, worɓe jananinkoɓe ngala, maayɗo o ko gorko, koreji makko ngala, hay worɓe jananinkoɓe ɓe ngala, joni noon on maayɗo hollotoɓe mo ceerno wi summa imra'atun. So worɓe jananinkoɓe ngala, yo debbo lormo, hol on debbo mahramun, summa imra'atun mahramun, debbo joom haram makko on lor, walla rewɓe joom haram makko en ɓen lotamo, ɓe sellata dewgal wona hakkunde maɓɓe. Luural ene ara ɗo, wa hal tasturuhu aw awratahu ta'wilani. Mbete so debbo o ene loota gorko mo sellata dewgal wona hakkunde maɓɓe o, o suratmo kanko fof, walla o surata tan ko awra makko, ta'wilani. Kongol jiccungol ngol ko o surata ko awra makko. Awra o kam koko surate o yiyata o waɗata hen jungo makko, wadar ko waɗa e jungo a wawa lawƴede lawƴe dow tekke, kono jungo ngo fawata ko hen, kadi o yiyata hen yitere makko. Kongol wi ko ɓandu ndu fof surate, kongol wi ko awra o tan wuddu ha koppi ngol, kongol woni jiccina ngol. Ɗum woni min surratihi ila rukbatayhi wa hadha huwa arrajihu, ɗum woni ko jicci. So tawi on debbo ne ala, tanko maayɗo o maayi, maayi koye ladde, julɓe ngala ɗon, rewɓe wonɓe ɗon ɓe julɓe ɓe koɓe rewɓe,
ko worɓe taw gadotono julɓe ɓen ngala ko rewɓe julɓe goni ɗon, rewɓe ɓe kadi gona joom haram makko en, sinno ko joom haram makko en kam en kaali ɓen ene loota mo. Joni soɓe gona joom haram makko en noɓe mbaɗata, summa yummima refti kanko mayɗo o yo tamne li mirfaqayhi ha yetto polon tongi makko. Wa idha lam yujad ma'al mayyiti nisa'un maharimu, so tawi mayɗo o wondani rewɓe jomiraɓe haram mum en, kanko kay o wondi koye rewɓe jananinkoɓe, sharia hokkani ɓen rewɓe loddemo i, soɓe lotanimo noɓe mbaɗata, yoɓe jondino tan bita yammumihi e tamnudemo ilal mirfaqayni ha yetto polon tongi. Yoɓe jondino e tamnudemo ilal mirfaqayni ha yetto polon tongi. Soɓe tamnimo kaali kam suurde awra o koko suurate mbeɗa ko ɓandu ndu fof, walla ko awra o tan ko sellina ko wiyama ko awra o suurate. Noonne yo tamne li mirfaqayhi ha yetto polon tongi makko, hono so ndiyam wasama ɗumne kadi ko noon woni ñawore. Ɗo ndiyam ene woodi ko lotoɓe ɓe goni ko ngala o tamne ha yetto polon tongi, ɓe o jiidi ɓe ngala, jomiraɓe haram makko en ngala, jananinkoɓe kadi ngala wawɓe loddemo, so tawi ko gorko jananinkoɓe rewɓe ngala, so tawi ko debbo joom haram makko en ngala. Woɗɓe wonɓe ɗo joni ɓe tawde ko worɓe jananinkoɓe ɓen mbawa lodde debbo ɓe tamnata ɗum, so tawi ko rewɓe jananinkoɓe ɓe mbawa lodde gorko mo wona joom haram maɓɓe o ɓe tamnata ɗum. Yoɓe tamnumo ha yetto polon tongi no tama muya waɗirteni, ka adamil maa'i ni, so ndiyam woodani kadi joni kay kanko gorko o worɓe wawɓe loddemo nani kono ndiyam ala ɗone kadi o tamnete tan, ɗone kadi o tamnete. So tamnama noon o juulete, saabu ɗum ɗo wona sharia haɗimo ko wasde jogade ndiyam nde, kono wona so ndiyam woodino tan ko lototoɗo. Sa nani ene wiye ɗi jokkodiri lotade nde, lotede nde e juulede nde, kanji jadata. So neɗɗo o lotaka tan juulatake, ɗum ko tawa ko haɗimo lotede ko, ko hayso ndiyam woodi o lotetake ko ñawore sharia haɗimo lotede, joni o ko ronkere haɗi ɗum lotede, wadde noon haɗata ko juulateɗo o, so tamnama ko juulateɗo. So tawi o tamama noon, o tamnama ha yettima polon tongi omo juule, so en dañi ndiyam ko adinde eɗen naata e julde he, ɗo yo loote. Sen dañani ndiyam ha juulama gasi, ɗo hankkadi moƴƴi yoni. Walla so tawi ko gorko o wonno, o wondi koye rewɓe jananinkoɓe, ɓen ndiyam ene woodi kono mbawa loddemo, potani loddemo tamnimo hade o juulede tan, gorko jananinke ari onen foti loddemo, walla ko bandi ko ari tawde o suwa juulede, ɗo kadi yo loote. So juulama noon ɗum hankkadi selli kadi gasi. Gino windande min ɓennude yo tamne kanko mayɗo o ha polon tongi, so tawi o wondani e forɓe lordemo, walla so ndiyam ala. Noonne kadi wa taqti'il jasadi wa tazli'ihi, so tawi terɗe ene taƴa, kanko terɗe ɗe ko taƴoje ɗe memotako, ɗone kadi o tamnete tawde ene wawi tamnade. Noonne kadi so ɓandu ndu ene hutto, ɗone kadi o tamnete o wawa lotade. Taqti'il jasadi e infisali ba'dihi an ba'din, so wiyama omo loote terɗe ɗe gonata koye taƴje, so ndiyam yuppama hen tan taƴat, sinno ndiyam ene wawi yuppede yiggaka, wiye yo waɗi ndiyam wasa yiggede. No newori fof ko noon waɗirte, tawde noon
hay ndiyam wawa yuppade hen ɗo o wasata lootede. So lootaka o tamne, so tawi ene wawi wonde, so wawa hankadi ɗum fo fukkoto e makko. Ko nonne wa tazli'ihi, ɓandu ndu so tawi ene hutto nguru ngu ene hutto, ɗo ene harmi kadi wiide ene loota mo. Ɗo waɗɗi ko yo tamne ha yette pulong tongi e ɗiɗo alhaaliji ɗiɗi, tawde ɗum kam ene wawi wonde. Ceerno wii wo subba ala majruhin am kana ma un wo subba yuppaama ma un ndiyam ala majruhin am kana e jiwanɗe ɗe ngannduɗaa ene newo yuppude heen ndiyam omo gaañi kanko maayɗo o gaañanɗe ɗe ngannduɗaa noon ene newo waɗde heen ndiyam hayso newataa ko loodde yiggude ndiyam mbaawɗam yuppaade heen ɗam yo yuppe heen ko kaalanoɗen jooni tawde hulaaka terɗe ɗe ene taƴa hulaaka so yuppaama ndiyam nguru ngu ene hutto yo yuppe heen ma un ndiyam waasa yiggeede ɗum woni ko kaalanoɗen jooni jooni so tawi hulaama yiggeede nde waasa yiggeede ndiyam tan juure heen. Noonne badaaɗo gonduɗo e ñaw bade ko puƴe puƴe ɗe ene njehi hankadi ene mbaɗi uube ene fuɗɗi fusde walla ene ndaari fusde so tawi wiyaama ene yiggee puƴe ɗe larñitto ɗo kadi yo juure ndiyam waasa yiggeede ɗo hay ɗo sa nani yo juure ndiyam ko illam yukhaf tazallu'uhu so hulaaka nguru ngu ene hutto so hulaama haytata juureede ndiyam ɗam ɗum woni mafhumu am kana o wo illam yukhaf tazallu'uhu annahu illam yumkin sabbul maa'i so newaaki yuppude heen ndiyam tewo xiifata qattu'uhu hulaama taƴgol terɗe ɗe aw tazallu'uhu walla hulaama kuttogol nguru ngu yuyammamu omo tammi omo taamne huwa kalalika noon woni ñaawore ɗum ne so newiima. Ceerno wii wal mar'ati debbo wal mar'ati aqrabu imra'atin debbo kañum ne hollootoo ɗum lootata debbo mo wondaani e jom galle mum wondaani e kalifa mum walla ene wondunoo e jom galle walla kalifa kono fukkinii haqqe mum gantini lootata mo ko debbo aqrabu imra'atin debbo ɓurɗo ɓadaade mo maanaa mo jiidi jiidigal ɓadigal on ara lootamo hade jananinke mo jiidaani o arde ko jiidaaɗo o taw arata walla so gorko o wonmo yiɗi wakkilde foo de ko debbo ɓadiiɗo mo o ko wayno omo jogii ɓii ko debbo ɓii ko debbo ene jogii ɓiyum debbo kanko maayiɗo debbo o ɓii ko debbo o kañum ardoto loodde mo e ɓii ɓiyii ko debbo o noon yarata haa les han kadi ɓurɗo ɓadaade maayɗo o fof kañum heedi e loodde maayɗo o jooni so ɓeeɗo ngala walla ɓe ngoodii kono waya hannde ni ɓe cuusaa walla ɓe mbaawa ndeen hollootoowo tawde ko debbo ceerno wii summa ajanabiyya tun ɗo yo debbo jananinke ar loota mo debbo jananinke kañum ne ara lootam summa illam tuujad mar'atun qaribatun aw ta'addara taghsiluha debbo ɓadiiɗo o dañaaka walla o dañaama kono o gantinii loodde ghassalataha mar'atun ajnabiyatun yo debbo jananinke
lootani en maayɗo o. So mo loota noon no watte ceerno wi wo luffa sha'ruha, debbo so ene loote omo waɗi saayaande, yo saayaande nde tigge, yo nde fiile, maana yo nde tigge e hoore he hono no kaala wayata ni. Wala yudu faru mooretaake jubbi ɗi. So omo waɗi saayaande ko cancinooɗo hoore, en mbiyata yen ñuggu jubbi ɗi, won konngol wi ene ñuggeema en ngara heen so Allah jaɓi. Kono ƴiyal ngal Cheikh Khalil o wi ko jubbi ɗi ñuggetaaki, saayaande no wonir ni tan yo sukundu ndu fiile tan artire e hoore he haa jooni haɓɓire noon. Wala yudu faru jubbi ɗi mooretaaki. Ibnul Qasim wi yafalu bisha'ri kayfa sha'a, sukundu ndu kala no haajira ene waɗire noon. Min laffihi, ko wayno fiildendu tiggudendu fof ene waɗe. O heɓɓiri o wi kanko Ibnul Qasim, wa amma dafru fala a'rifuhu, so tawi ko morde sukundu ndu noon ɗum kam haydara mi haalani hen. Ceerno biyeteɗo Ibnu Rushdin o wi fala e la a'rifuhu o ko la ya'rifuhu min al amri al wajibi, o anda ɗum to wonde koko waɗɗina yo sukundu ndu moore. Wadde noon so tawi ko noon wo huwa insha allahu ta'ala hasanun fil fi'li, wadde so waɗama ene moƴƴi. Ibnu Habib wi la ba'sa basi ala an yudfara, sukundu ndu ñugge. Debbo maayi ene waɗi saayaande, baasi ala sukundu ndu ñugge, waɗe muggi haa waawa rendude. Biyeteeɗo Ummu Atiyata, yo welu ya Allah won e makko, o wi qad dafarna sha'ra binti rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama salasa dafa'ira nasiyataha wa qarnayha. O wi ɓi nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallam hootino e joomum, min ñuggi ɗum ñuggi tati, gotol ngol tiinde e bangeji ɗiɗi ɗi bange fof ñuggol woni ñuggi tati. Wadde noon so tawi a yi ɓe ganduɗa so maayiɗo maayi ene mbaɗana ɗum ñuggi, andu ko ɗo ɓe ñambata. Sa yi ɓe ñuggata ndendina sukundu ndu fof tigga, pawi koye ƴiyal ngal no wirini, goto hen fof wonɗo fawi. Tawde wona jubbi karmuɗi, tawde wona jubbi karmuɗi, wona ko wayno meese en e ko abbi eɗen gueɗe, ɗum kam sancete. Maayiɗo kam so maayi ene moori mees, ɗum kam koko sancete, nde wonde koko harmuno gila ga. Tefnanteɗo kam waddatake e ko harmi yaadine hen. So tawi wona ɗin jubbi ko wayno pirli en ko sukunu makko meeru, so woppirama noon sancaka baasi ala hen. Enen noon kewɗen ko sancude noon heewi waɗede ga, kono so sancaka baasi ala hen, so sukundu ndu ko sayande wonnone so waɗama jubbi tati baasi ala hen, so tawi ndu rendinirama noonne kadi ɗum fof baasi ala hen inchallah. Mbiɗen noon debbo jananinke o loota debbo o summa mahramun, refti so tawi on debbo ala ɗon, joni en ngala debbo jananinke mo ene lootamo kanko maayiɗo debbo o, o wondani ɗo e debbo hay goto julɗo woni ɗo tan ko worɓe, joom haram makko en noon nanɗo ɓe o jiidi yumma e baaba walla yumma walla baaba walla esiraɓe makko ɓe ganduɗa sellata dewgal wona hakkunde mabɓe, walla ɓe o meeɗi muynidde sellata dewgal wona hakkunde mabɓe, e ɓeɗo lootamo. Kono hade ɓeɗo worɓe arde ko ma debbo ronke, ma debbo julɗo ronke. So debbo jiidaɗo ɓadiɗo ne wodi ko on, so on ala debbo goɗɗuɗo mo jiidaka o tawde ko julɗo on, so on ala
nde jom haram makko fudda arde tawde kay wana jom galle makko wana khalifa makko ben kam kanyum en jeyno ardade gorko jom haram makko lotamo so on ene lotamo non holno wadate en kali ko mo sellata dogal wona hakkunde mabbe o wada hakkunde makko e debbo lotateedo o heedo tawa ene ummi dow ha les ummade dow tan ha les nde wonde debbo o kanko fo ko awra heedo ngo heeda hakkunde ndarde makko de e bandu debbo o yew mayido so wiyama yo bandu mum mofte halaka non gurdo o cerno adum hawnide heedo ngo heeda hakkunde bandu ndu e ndarde makko kanko loto o mudkhilan yadayhi min tahtihi o wada juude makko lesse heedoto kono non tawa kadi juude de wonko fiila hen juude de e hore mum tawata ko wonko fiila e majji aw fawqa sawbin walla o wada juude de dow chomchol pawingol dow makko gol taw ko don juude de jiggata dum ne kadi eno wana tawa satirin li badaniha den tekke ene ciuri bandu makko masdulin alaiha ene njurtina e bandu makko ma woni o fili e jungo makko hunde kanko gorko loto wa debbo jom haram makko o fila e jungo makko he hunde hunde sudde e dow debbo o rewna jungo makko les o mo lota walla o rewna jungo makko ngo dow suddare fawinde e debbo onde o wona e lotirde mo non so odo gorko ne ala jom haram makko o so on ala don holno wadate summa yummimat refti kanko debbo o yo tamne liku aiha ha yetto pulumtungi makko kanko debbo o rewbe ngalado worbe be cellata dewgal wona hakkunde mabbe ngalado o wondi do koy sellobe ndesamo hayso ko bi julbene be mbawa loddemo yobe tamnumo kanko ne ha yetto chammeji juude kanko yettoira ko polong tongi gorko o mbiden rewbe be so tamnimo arar ko ha polong tongi kono debbo o ko lo chammeje do tan hadata wajaza masu wajhiha ene sellano be mema yeso ngo wa kaffayha e nevede liddarurati sababu de lor ma'budil ladzati bil mauti sabu wasde daminede don kadi da xamme sababu de mayde maydo maydo non so ene lorte yo sure woni cerno wi wa satara suri hol curowo lorowo maydo yo sur min surratihi li rukbatihi en kalino de kalaten gorko o no lotirte en kalani surde de debbo o en kaliyo sure kono debbo e gorko fo yo sure wadde wasatara suri hol curowo ghasilul mayyit loro o maydo o wasatara al ghasilul mayyit loro o maydo suri holko surata min surratihi umrade e wuddu maydo o li rukbatihi ha yetto koppi mum in kana ghayra zawjin e dum kam taw wana jom galle lotata jom sudu mum walla wana jom sudu lotata jom galle mum cerno wi wo in zawjan hayso ko jom galle lotata jom sudu mum hayso ko jom sudu lotata jom galle mum yo sur cur gol gol wujuban koy waddate en dartintudo windande men hande non so Allahu lamdo o jabi ha windande men arore mi salmini moni kala e mon mi jurima ay o do bir ko de do bindande didi jangaten altine so Allah newni ko ko fati e nelado talata e alarba ko lakhdari ni woni no peccirno den dum non na Allah jaramo on jarama ko Bokar Ahmed Diop tunu adibo amin bi on kerki jam mo on pam ko desi bittude sabu en dañani wadde video ga mbadden tan fof ko o joji hay ko yahato YouTube to ko
kono kam ma o joji ɗi garso Allahu lamɗo o jaɓi. On jarama, min calmini min juurima min beltimane kadi.